Assalamu alaikum musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV tawateɓe nder e bawol leydi kala jaam Allah waale moon min calmini min juurima ko weltare artude oɗo subaka ɗo wonde on kella gadane ko sifa e jaydeji leydi Sénégal no addi ɗum noon en bayrotirino en jewnotirino min jewnino no fewi min mbiy on julmo wuuri moon oɗon jarloɗo jaafo yo Allah hokkentero samu wuuri Allah junna balɗe moƴƴina batane goto kala ko yiiloto jomiraɗo waɗan ɗum e newuya Allah usta perguitte Allah kadi ɓeyde yaajede ya barke salatul fatih min calmini gote mon fof min jewni noon kadi sikki ala aadi bil aadi sala aadi ɓuuri firtudade nde wonnoon aadi oɗon ganduɗa ko Pindi TV aadini ɗum rendo fulɓe kala subaka addan ɗum holko kewi e nder leydi Sénégal min calmini gote mon kala ɗo wawi wonde ene wawi wonirde hande noon ene tawi nder jayde leydi Sénégal gonko oɗo rafi covid 19 kono kadi laygol oɗo variant delta ha tenti kadi ganduɗa e alhaali révision liste aji électoral ɗi ganduɗa ko yiya ene tijja e lewru nduɗo tigi ndi gonɗen ko ɗum de ɓuuri tentude nder jayde leydi Sénégal guddirten oɗo subaka talata ko jayde vox populi ene wayno noon en tawi nder ndeɗon jayde alhaali révision liste électoral révision exceptionnelle liste aji électoral e sumgoji nokkuji paaɗi ene wayno noon hoore leydi ndi sifi hanki wonde ñande capantati e goho lewru juillet ko nden de tijja ganduɗa ko fuɗɗoto révision oɗon yaɓanma sappo e nayyi lewru septembre ganduɗa ko fandu foof de ma rewide ganduɗa kay ko alhaali ɗiɗon sumgoji nokkuji caggal kan e nder ndeɗo jayde ɓe garti alhaali ngel cukalel ngel ganduɗa tigui wiyete ko Fallou Fall to Touba nde ganduɗa ko ɓen sukaɓe janggannoɓe almuɓe e nder oɗon daara caggal tigui nde ganduɗa ko donki munje gonka kaɗon daara ko nden nde jiiɗi yaltude ngal ɗon duɗal dodde mumen nde ɓe ndiwanno oɗon étage ko nden nde ngel ɗon cukalel yanno kanko oɗon ndongo daara ene wayno caggal nde wona hôpital ene wayno ruttima e juumi ko to hôpital Matlaboul Fawzeyni mo Touba kanko ngel ɗon cukalel ɓe mbi ko l'instigateur de la muttérine de ndongo daara fini par mourir kanko tigui garnoɗo ɗeɗon gueɗe ngel ɗon cukalel almudel wiyete ko Fallou Fall sa udditi ndeɗo jayde mataw en haala makko kono kadi en tawi en natal on international sénégalais le dossard 11 de l'épopée 2002 wiyete ko El Hadji Ousseynou Diouf o suuti gongi ala haali ganduɗa ko gonka fédération sénégalaise de football o wi ko ɗo e duuɓi nayyi goto de ganduɗa ko goto e mabɓe kamɓe ganduɗa les internationaux walla l'amicale des internationaux mamet ardare fédération sénégalaise de football kanen tawi nder ndeɗo jayde vox pop jaɓanen jayde libération ko musiba walla mbiyen ko hunde yurminede tigui tawte toon ko Jakarta féeri yummiraɗo ɓesɗo ene huufi tigguel mum ene jogui tigguel mum ko ɗon de Jakarta ari e mumago walla mbiyen ardani haqqille féeri oɗon yummiraɗo tigguel ko ɗon waasi fitano mum oɗon yummiraɗo nena nder hôpital e wiide jane koɓe libération noon oɗon debbo ganduɗa ko yaltuno ko ɗon e ɗon ene jibini e nder ganduɗa ko safrirdu nokku biteɗo Mewwan ene wayno oɗon Jakarta mana arduno ko doole tigui ko nden de o féeri on yummiraɗo te ko ɓuuri hen hulɓinade oɗon péeriɗo ene wayno de ko wiyete ko Daouda Mbaye hay ɗereji goti o ala walla mbiyen hay papier ji goti moto o ala on ni jeyɗo ganduɗa ko oɗon moto wiyete ko Gouda Ngom kañum de hoore mum fawama jungo oɗon ganduɗa ko yummiraɗo ene gagni yummum oɗon tiggo ene gagni ganduɗa ko gagnande musa ndenen to suudu safridu kanen tawi nder jayde ganduɗa ko o libération caggal kan ɓe garti ala haali duko leyɗele walla mbiyen peccugol leyɗele e hectare uji kewɗi ɗi ganduɗa kay yarama kina tolno 19 hectares bande filawo to ganduɗa ko Malika e banggue Guédiawaye o ene wayno oɗon alhaali impôt walla mbiyen direction des impôts et domaines kañum de tuuma e oɗon alhaali kanen tawi nder jayde libération gendirde le soleil ari ko ganduɗa ko alhaali ñakkuji covid 19 ene wayno ɓe mbi ko o diram sosama walla mbiyen ko o muma woto moni kala ene doga ƴeewoyde oɗon vaccin walla mbiyen ƴeewoyde no ñakkiri e nder cuuɗi cafuɗi ɗum ne tawi nder ndeɗo jayde ganduɗa ko o vox populi ɓe mbi ko to centre de santé Mame Abdoul Aziz Dabakh mo Parcelles Assainies enen ganduɗa ene heeɓa kina tolno e temedde tato innama aade kala e ñalawma foof de ko aroɓe ƴewde no ñakkiri to Nabil Souker mo Padoua kina tolno ganduɗa ko 420 doses kañum de ɓe keɓno e oɗo weekend kono de foof gasi ha laaɓi ɗum ne tawi nder nde jayde gendire le soleil libération ari koye ganduɗa koye scandale baɗɗo to ganduɗa kay koto Médina e on centre biteɗo Elisabeth Diouf ene wayno caggal nde ganduɗa ɓen so paari hutoraje ɗiɗon séréngaji ɗeɗon poɗɗe ɗiɗon ordonnance uji walla gueɗe mbaɗ noon ƴetta ɗum berlo ɗum koye lawol he ko hunde noon ganduɗa janen koɓe libération loski hen ko yaaji kono kay namdade ɓesgu ganduɗa ko Médina
pansement uji gede ban non fof de koye lawol berloto transport cak fof ene tawe nder ndeɗo jande uddide hello mabɓe sappo e goho mattaw hen kaɗon haala caggal kan ɓe garti ganduɗa ko oɗo padeni covid 19 ɓe mbi ko covid 19 l'autre épidémie larrié vers les pharmacies yimɓe kala nen dogana pharmacien ji e gueɗe baɗe noon fof de ko gam dadde oɗo rafi kono kay gam dadde oɗon variant delta ɓe garti ha joni e ganduɗa alhaali oɗon film biteɗo infidèle polémique e nder oɗon série mo ganduɗa ne jokki e yuɓɓude ɓe mbi ko révélation sur la diffusion de la scène érotique de Lena Gaya oɗon no suko debbo mo ganduɗa waɗi no ganduɗa ko oɗon séquence mo ganduɗa tigui yogoyɓe ganduɗa ko ardiɓe alhaaliya ganduɗa kay ko mogoji ɗo e nder leydi Sénégal jonnan ɗum kanen tawi nder jande yusumaji gen e oɗo subaka talata jaɓanen jande Madiambal Diagne le quotidien arti e ganduɗa ko alhaaliya rafi covid 19 ɓe mbide ko diram sosam yimɓe kala nenen doga ganduɗa ko yaade ko woturu fof de ƴewoyde no ñakkira nder ganduɗa ko cuuɗi cafrude beele de mbawa dadde oɗo rafi covid 19 ɓe mbi ko on début de prise de conscience de la gravité de la maladie joni ɗum noon ɓesgu Sénégal fuɗɗi andude hol bonande ganduɗa kay ko oɗo variant delta caggal nde ganduɗa ko ñande kala leydi en Sénégalais enen lima ganduɗa ko wasɓe pittali mumen on brosse ganduɗa ko covid 19 jayde enquête ganduɗa ne tawi hen natalla on professeur gana kono kay ko jangguinowo mantinaɗo ɗo e nder leydi Sénégal wiyete ko Souleymane Bachir Diagne o wi ko la vraie urgence c'est la jeunesse ene wayno de jeunesse mo leydi Sénégal ɓuuri tigui ganduɗa tigui wonde gooƴa walla mbiyen foti wonde gooƴa o suuti ko ganduɗa ko alhaali gonko oɗon jeunesse jangde mum e gueɗe ba ɗon ko jonde junde noon woni ko ganduɗa jeynenkoɓe enquête mbadde makko kanen tawi nder hello mabɓe jeeɗiɗo kamɓe ɓeɗon jeynenkoɓe enquête ɓe garti ha joni ganduɗa ko alhaali o révision liste aji électoral mo ganduɗa tigui ma fuɗɗo ñande capantati go lewru juillet gasode noon ko sappo e nayyi lewru septembre ɓe garte kadno haala no fewi no hannit ni chronique mabɓe ɓe mbi ko zakise mboɗo takka walla mboɗo tuuma ɗum ne tawi nder ndeɗo jayde caggal kana jaɓanen jayde les échos ɓe mbi ko ganduɗa ko musiba walla mbiyen ko tana waɗi ko association de malfaiteur ganduɗa ko yimɓe wat boniyankoɓe mbaɗi ne ganduɗa ko gueɗe kantoride mbaɗi ɗum e suka oɗon mo ganduɗa tigui ko malien ene waɗi ɓe mbaɗɗomo kidnappé ɓe mbaɗi ɗum séquestré mbaɗi ɗum torturé lefte bonde kene tolno e balɗe ɗiɗi 48 heures ene wayno de kamɓe kala wonnoɓe ɗeɗon gueɗe ɓe namdino tigui ko ɓeɗon mo ganduɗa yo tottuɓe oɗon banda ɓe mi ñaguino ko bandiraɓe ɓeɗon yo tottuɓe 900 000 beele nde goppira oɗon noon kono kamɓe foof de ɓe pawama junggo kina tolno e duuɓi sappo e joyyi ɓe kapparama ɗum e nder dumbirde caggal kanna jane ko les écoles mbayli sawru mbaggo e artude e fannu goɗɗo subvention ngaji e exonération mo ganduɗa kay ene ummo e juuɗe laamu leydi Sénégal faade tigui ganduɗa ko faade ganduɗa ko ɓeɗon bayoraji ene wayno ɓe kolliti wonde kala haali semence walla mbiyana awɗele e gueɗe mbaɗe noon engrais aliment de bétail foof de ko kalisaji kewɗi woni ko ummoto e budget leydi men Sénégal jaɓanen jane men las ene wayno ɓe mbi ko 99% des cas de grippe vont être positifs s'ils sont testés au covid 19 o holliti wiide maɓe ganduɗa ko capanɗe jeenayyi kala temedere jeɗɗa kawuji tan ko grippe walla mbiyen ko pawle so tawi mbaɗama testé ne mbawi tigui latade covid 19 e wiide o suka debbo mo ganduɗa tigui kanko woni chargé de ganduɗa ko sur révélation oɗon suka debbo wiyete ko Hadjatou Diallo Gaye responsable de CTO de l'hôpital de Fann ko kungi makko de tawate nder ndeɗo jayde laase wiide makko tigui o arti hen no hannit ni jayde dépêche la dépêche ari koye ganduɗa koye jillu on mo ganduɗa ko maire mo commune de Ogo Amadou Kane Diallo que la diaspora sénégalaise déroule le tapis rouge au maire de la commune de Ogo akade jillu makko toto Côte d'Ivoire caggal nde ganduɗa ko on jagorɗo o gueɗe caggal leydi Côte d'Ivoire o wiyete tigui ganduɗa ko sohna walla mbiyanna Kanja Camara ko on de ganduɗa ko bisminomo caggal tigui nde loma nde lomtoto on mo ganduɗa ko Amadou Gon Coulibaly e to ganduɗa ko mairie mo Abobo ene wayno de ko oɗon suko debbo walla mbiyanna ko on jagorɗo ganduɗa ko bisminomo to leydi Côte d'Ivoire heeɓi fartague noon yidirde jeunesse mo ganduɗa ko commune de Ogo tawte toon siki ala diaspora ko hen jeeya alay saago noon ɓe mbaɗen impliqué nde wonno gonko nokkuji ɗi so yoori so moƴƴi gaari haaɓe jeeya hen wadde mbiyen ko ɗum noon maire Amadou Kane Diallo faami beele de yettinde gandon teddukal walla mbiyen yettade ɓeɗon sukaɓe kala ganduɗa ko commune de Ogo taweteɓe to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire gasnirten ko jayde stade nden jayde coftal ɓalli ari koye nate ganduɗa kay ko ɓen fettoɓe leydi Sénégal ɓen kala heeɓe fartague yaade oɗo mercato kono kay yaade yuɓɓinoyde jokkoyde golle e nder kolobaji kesi e nder dunde Europe ɓe garte mamno hannir ni ɓe gatti tigui ganduɗa ko alhaali élection Sénégal élection fédération sénégalaise de football ti jar ñande jeeɗi lewru août ene wayno noon oɗon mo ganduɗa ko Madi Touré mo jaɓani yadude oɗon consensus waɗi ganduɗa ko cimtol discours musclé faade ganduɗa kay ko on maître Augustin Senghor ɓen ɓe ganduɗa
kañum e mbay diouf ya wondude kay ganda kay on ko CRC kam baddi jungo fanum bele de ganda ko gona odon maître Augustin Senghor ardito ganda ko naybol on fédération sénégalaise de football ko woni non de Mari Touré yadani tagal kan be garti ganda ko odon Sergio Ramos mo ganda ko 4 mo Real Madrid wonno ko hande de o ma tawen der équipe mo Real Madrid be mbi ko holko sabi gila Ramos ari fettani dum ko namdal be bari kon de jabugol ngol ene tawe ganda ko hello didabo nden hello jetabi yo don jaynde stade Van Dijk, Virgil van Dijk le défenseur mo gonda tigi a ɓurɗo latade e nder ganda kay koye oɗon club mo Liverpool arti lerat se yiti défenseur mo Virgil van Dijk ɗum ko caggal ganda ko gagnade juuɗe ɗe ganda juuɗe mo fettani musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo tigi wonno ko ganda ko tawete nder kelle gadani jayde leydi Sénégal e o subaka ganda tigi ko talata ko weltanade on no feewi ko jarnade on kono kay ko ñagade on yafuya nde wonnon yewende woni no vice versa woni no ganda ko partout sikki ala min jetti on min juuri mon onon be ganduɗa hitande filtima ganda kadi en jokki hormade Pindi TV enen jokki ganda ko rewdade gueɗe Pindi TV enen jokki kadi ganda ko nannude Pindi e nder ɓerɗe mumen sikki ala so gamri tiggu yooɗi ko yumma yagge balaɓe so tawi min gardamen ha ɗon min joguimo cuusal daraɗo ɗo e jeese mon ko onon tigui hokki min ngal ɗon cuusal ko onon tigui kokki min oɗon encouragement wadde min ñagoto Allah yo ɓooya yo duuso ɓooya yen ganda ko ɓooya ganda ko weltinde rendo fulɓe ko ɗum noon de woni ganda ko garangal Pindi TV e ganda kay e nder audiovisuel wala mbiye e nder milieu médiatique nde wonnoon humpidde rendo fulɓe ɗum tigi woni ko welata men jarani min kadi kala kuuɗe en calmini ɓe ganda ko ɓen ɓe ganda ko meeɗa luppude mo limi juuma en mbawa limde en calmini gote maɓe kala en mbaɗi ɓe jurmo wuuri yallah hokkente ɗo saaha mo wuuri to ganda ko caméra wonno to ko Samba Diop haalatuno ɗo ko Moussa Nia gorko mo Gerli en beltinima tigi sikki ala mi yahata ha to ganduɗa ko Fouté Coumbal Mamoudou eɗon teddule mawɗe ɗe ganduɗa tigi en keeɓi ɗum to Wendu Bosiyaɓe en keeɓi ɗum to Hammadou Hunare en keeɓi ɗum kadi to Ndendori Kadiel ɗo ganduɗa kadi nokku men tawi ɗon ceerno Abdoulaye Hamme Dia mo ganduɗa tigi teddugal makko tenti kono kadi en gartata ha to Sinthiou Garba ganduɗa kadi ko oɗon groupe fedde guiƴiraɓe koyen Aliou Diagne en ganduɗa ko Ifra Dieng en golɗon cangol ganki kala en calmini ɓen sukaɓe ganduɗa meta yadir caggal jaggunoɓe jagguetiɗe kono kadi ɓen tenti ha joni e jaggude jagguetiɗe koyno ganduɗa ko Ousmane Fourɗe Dieng en koyno kadi Garli So en kamɓe kala Seydina So en beltinimaɓe ha to ɗon way hade en mbi kadi ganduɗa ko Sake Bewɗo Moussa Dramé e miñiraɓe mum ko waɗa ko yo Allah fewnu yato ko Allah ardi ndewɗen hen nde won noon yo Allah hawrdin jikkuji ɗum tigi woni ko ñagoten gueno musidɓe tedduɓe arnoɗo on ɗon kelle gadane ko Moussa Nia en calmini en juurima yo Allah hokkin yiidi subaka Allah jaramon jarama